e biol Mamadou Sana jagorɗo halfinaɗo fi kisal leydi Burkina Faso nden etare sammingol laamu capitaine Ibrahima Traoré no hanuno waɗude nyande tati ndu lewru e yamɗe nogay tati wakkatu kikiɗe e biol makko wargoji hewɗi konunkoɓe e siwilɓe kañum e capitaine Ibrahima Traoré no eɓɓano o andini wonde si feƴƴi ɗon ɓen aniɓe waɗugo kanjam fa waɗayno piyanɗe e dakaji drone ji Burkina Faso fiyo konunkoɓe leyɗe janane waw natude e leydi gouvernement Burkina Faso no tuumi o horejo kiɗɗo Henri Paul Sandaogo Damiba on no jooɗi leydi Togo gila capitaine Ibrahima Traoré sammini laamu makko ngu e hitande ujunaji 2022 e biol makko darde Damiba ko waɗugol pehe fi sammingol laamu ngu ɗaɓɓugol ngalu e ɓamugol yimɓe siwilɓe e konunkoɓe e nder vidéo mo télé Burkina Faso holli goto e tumaɓe hollaɗo wonde ko gollo e kabange faggudu no famina darde mum e nder nden etare sammingol laamu faddew ngu Mamadou Sana jagorɗo halfinaɗo fi kisal leydi Burkina Faso holli feccere jawdi gollitirande fi etago sammingol laamu maɓɓe ngu Côte d'Ivoire iwri ɗum ko wano millionji 90 kalisi CFA si feƴƴi inde hoorejo kiɗɗo on Mamadou Sana jagorɗo halfinaɗo fi kisal Burkina Faso wowlal inde hay e goto sabu ɓe jokki teforeji ɗin